Alhuseyni Guédé. Tigi tinndinta ko wattude hakkille e yiɗde nokku nde tawnoo kanko hooreejo leydi o arii ɗo gila o wonaani ɗo laamu, o arii ɗo sahaa nde o woni laamu, o arii ɗo nde o woni e jaagorɗe. Caggal mum o artii ɗo kadi o wonaani hay jaagorgal gootal. Caggal mum o artii ɗo ko hooreejo leydi. Fodde ɗiɗo duuɓi 10 hikka omo ara. Kono noon o heewno arde ko e nder Daaka. O heewaano arde ñande Pirndol. Ko hannde woni go'o makko arde e Pirndol. Ɗum ɗon noon ko huunde yetteteende Allah, ko hollude yimɓe ɓe wonde kanko omo watti hakkille makko e leydi ndi. Omo watti hakkille makko e dental ngal. Ɗum waɗi arde mo Pirndol Daaka, ɗum ko huunde yetteteende Allah, ko anndinde yimɓe ɓe wonde ko waɗetee ko, kanko de to waawi wonde fof, ɓernde makko ene heen, anniya makko ene heen, baɗal makko ene heen. Ɗum noon, alaa e sago ma o ara o tawtore Pirndol. Ɗum ne kadi ko huunde wonde faayiida no feewi. Ɗum waɗi, so a ƴeewi banndiraaɓe ɓe ngarii nootitiima ngam arde jaɓɓaade hooreejo leydi tedduɗo o, arde ɗo e nokku o, juuldude e Ceerno Alasara, hirnude e muɗum. Eɗen mbaawi wiyde kanko fuɗɗi ɗumen e nder leydi Senegaal, bannge hooreejo leydi.